Aboubacar Sidiki Diakité lollirɗo Toumba maayii hanki omo yahratnoo e duuɓi 57. o kumannajo gonnooɗo baɗiɗo capiteen Moussa Dadis Camara mo heddo e yimɓe ɓurɓe mantineede e nder tarih leydi Guinée sabu taw darne makko ka ñaawoore warngooji 28 septembre. Heewɓe weltinooma seedaaku makko ko yowiti e darnde ɓe ardiiɓe tuumaaɓe e warngooji. Toumba Diakité ñaawaama duuɓi 10 kaso sabu jeeyeede mo e ɗi warngooji hitaande 2009 ɗo konunkooɓe jeyaaɓe e laamu faddiw capiteen Dadis Camara mbari ko ina ɓura yimɓe 157 lundinooɓe laamu mum ko ina ɓura rewɓe 109 kadi dolaaɓe e wiide cimtol fedde oni. Caggal nde tuuma fellude Moussa Dadis Camara e hitaande 2009 Toumba Diakité nanga koto Sénégal. Toumba Diakité o darniino landa makko politique PDC nde o woni e nder kaso. O habrino kadi kandidagal makko ngam tawtoreede supngooji hooreyaako leydi Guinée e hitaande 2025 hade suudu ñaawirdu towndu Guinée ndu salanimo ɗum.